page 102 et 103 ka tafsir Qur'ana 2 la yuhibbullahu Allah on yida al jahara feññingol bisu'i ko boni hollali non mo suudi ko boni ongoy kanyum harayi mo yidi hunde o yida aya on mari sababu nuzul on nodday ka numéro téléphone ji 628 60 5309 631 même numéro 657 même numéro min al qawli imorde kongol illa man zulima siwanara kon to nyaado wa kana Allah Allah lahtike samian ko onano wa aliman ko andudo en to be do tay woni on feññini en to be do si tay woni on feññini khairan mo'ire nde waddon aw to fuma on suudinde aw ta'fu ma on yafiki an suin gaay bone mo wada dum fa inna Allah ande non la kana latik afuwan kanko kadi ko yafoto do kadi dan ko wawdo yafagol ko wawdo le kadi lettugol e hore ko yafoto kon kala mo o yaafi haray mo waay mo kadi wallahi ko ba o wawatamo ko andi ngolon onon kadi yo ndaro hata on waawi o do yottagol kono yaforon sabi Allah innal ladina andena be yakfuruna hum be yeddude billahi Allah wa rusulihi la makko ben wa yuriduna hibe fala an yufarriqu nde be sendirta bayna Allah hakkunde Allah wa rusulihi la makko ben wa yaquluna hibe daro ya nu'minu meden gomdini bi ba'din yoga wa nakfuru min yeddi bi ba'din yoga wa yuriduna hibe fala an yattakhidhu nde be jogito bayna dalika hakkunde dum non sabila lawol ulaika wa ben don humul kafiruna ko be woni hefera be hakkan ka gonga tege واتدنا من مرانيل من انكدل الكافرين ونند هفرا بن عذاب اللت مهينا هويني دبه والذين بيدوا آمنوا قمدين بالله الله ورسوله قمدين نلعب مكبه ولم يفرقوا تيكت بسند ديران بين أحد حق لهي يقوتوا منهم إمرد مكبه قمدين فو أولئك بيدوا سوف يؤتيهم هريكان الله ويبقى بوجورهم جديج مكبدين وكان الله الله لاتك غفورا كويا فتول رحيما كو يرمتال yasaluka alla dali ne ladon arde landa golma ahlul kitab yimbe deftebe no arde landa golma antu nazila de jippinta alayhim edo mabbe kitaban deftere min as-samaa'i mordeka asam faqad sa'alu Musa gomni be lande no ke Musa akbara min dalika ko buri mawnude dum hondum faqalu be dari be in he ko Musa arina Allahu lumi alla jaratan ekene o aya kadi no mari sababu nuzul fa khadatum nangi be asfaigatu ha ca ngombe zulmim sabu tonye mabbe de be tonyiti de ثم اتخذوا الإجل رفت بجوكتي غارين دي ريبتيندي من بعد باو ما جاءتهم كوكو أريب البينات دي وجاج فينيو دي فو هوري دون فو بدأ بكو بري وهرانا الله فعفونا من يافي عن ذلك غايدون وآتينا من أكي موسى سلطانا دليل مبينا فينيو دو ورفعنا من بانتي فوقم سنغو دو مبقى الطورة فلنغو mimi taaqim sabu ahodinde be ahoda fiyo be hunnundi wa qulna lahum wi'an be udkhulul baba natire ka dambugal sare ne don Palestine sujjadan harakon sujube wa qulna lahum wi'an be la ta'du wa tan jagutu fi sabati kasebe wa akhadna min nangi men jetti minhum imorde mabbe mi taaqan ahadi falizan tekkundi ko doni tiidundi awa fa bima nagdihim ko sabu firtugal mabbe non mi taga ma hadi mabbe ko be hawda ko kufurim e yeddugol mabbe be ayati la ay yalla den wa qatilim e warugol mabbe alambiya annaba be ghayri haqqin ko alday gonga wa qawlihim e kongode mabbe daragol wi abulubuna berde amen ne gulfun ko sokide no heewite waaju ko wadi ha mel lettebe bal sikoni taba Allah unnoti ala qulubihim alayha ay hore berde mabbe den be ko furim sabu keferan ka ko mabbe ngo fala yu'minuna be gom inta illa qalilan sona seda wa be kufurim ko sab keferan ka ko mabbe ngo wa qawlihim e daragol mabbe wi akongudi mabbe ala maryama ay hore nene maryama buhtanan toñeji ko be woni mo wolude be tukkamo aziman ko mawni wa mawnudi wa qawlihim e sabu kongodi mabbe ko be wiide inna menen qatalna me wari almasiha me masal isa ibn maryama wa rasulullah ila Allah qur'ani be fe nay wa ma qataluhu be waralimo wa ma salabuhu be fe palmo walakin zikru shubbiha lahum onandentina be goddo go wa innal ladina andeno be do ikhtalafu lutunu be fi isa la fi shakkin yoni ne kitara minhu fi musa e fi isa afan ma lahum ala nabi bihi e fi qissa annabi isa min ilmin imorde gandal pos illa tiba azwanni sona jokkugol tun sikke wama qataluhu qur'an wi en wobe warali mo yaqinan ka gonga fiw
bal skoni hon to moni rafa'ahu Allah alla bantimo ilayhi kafade kamakko wa kana Allah alla lati azizan ko teddudo hakiman ko nyenyudo nyaar makko wa in min ahli alkitab ala imbe deftebe illa la yu'minanna bih sona ante gomina nabi Isa qabla mawti ko adi mayde makko ne wa yawmal qiyamati en yande dargal kade yakunu alayhim wa edo mabbe shahidan seedi totodo e hore mabbe fa bizul min sabuna ko sabu tonya min alladina yumorde ben haadu al yahudabe haramna wali ha men harmin alayhim edo mabbe tayyibati la do hillat lahum dagani nodi be wa bisaddihim sabu sakka gol mabbe gol an sabilillah bando ko lawa Allah gol katiran kududi wa akhdhihim sabu jettugol mabbe nangugol mabbe jabugol mabbe riba wa kadunu anu gomni le pellet be hadama fi riba wa aklim nyamugol mabbe am wala nas jawle be ben bil batil e hore mere wa atadna min maranil kafirin wonande heferabe minhum imorde mabbe adabal lataliman musa lakin skoni tun arrasikhuna be do tutibe nyibo be fil ilmi e gande de minhum imorde mabbe wal mu'minuna gomdin be hidditibe kambe yu'minuna hibe gomdini bima unzila ko jippina ilayka faade ma da ma unzila ko jippina min qabilika ko aditima wal muqimina salata e be do nyibo be julde mum wal mu'tuna zakata e be do ittobe zakka jawle mum wal mu'minuna billahi be gomdin be Allah wal yawmil akhir nyalande sakketinde ulaika ben